Ko to kala bo ci tido fudima re ke hen te bo yen o ti television ma portable wala tablet ma sa leli taw yam ton mi da hay hunde dada mi hen sabu dum ala ko buri welde o galle o ci tido e sal ka ja en wonde ala sana amina en furo su ka be yo ko te ka nyum nyalo yoto ko resto pari foot wala grand place Suli, nyala hal de chan ko wada na ni tum. Ih, kita wara kono alsan bo chonde ni kat. Ala pa. Ya alsan mo wara ni kat ya ko atefal dat. Anke ala wara no. Ngan ci rewli. Ah, raf yor mon ko. Tan la ni wada ni no ko do yor. E jon non. Ay sa uno ko di no yor ko ma. Ko kadi su tawi ne wara a wara ni Allah wadi ne so yino jumba wara. Ko na de. Fan bo to wonde bo wonde tin ko ko wada jumba nan. Le tawno Koorka ko neɗɗo hooran so haali defde yimɓeɓe ganda ko eyyi ɗum noon ala walle de parce que Allah wi woman dakala min dakala eyyi so dakalno mo keɓata wo e leuru Koorka wona hoddiɗe tiɗɗo eyyi wattu hen hakkille ma won dakala min dakala anani eyyi ɗum noon wadde wiya nder wuuro mi ara Le courant de quoi j'aime
ñamde wodoy wodoy ala fu Maro deser way rilum de am jan fodu sakit mi habba mudu mi nawdum ha hakuna mayo mi yolam ho maay kan ko fuufni himbe do min ko nyaawa mi te joni tisu baran kan yawri karabul ya ya hamer wuyum haydar mam ya hamer mam soden mburu nani ya mam soden mburu e ande tokar ne metini mi da alsa wadi ma biyana tuuta alsa no wadi mu boni boni alsa hande pas tokar ne meeda haljum alsa naga biyana tuure dum hetini yankandi wo alsa ba dane biyana tuur non ko baama wonma biyana tuur dum Allah tan babu ya non do